Ɓe tedduɓe, mo woni kala, ɗo woni kala, ina woniri kala, yo kisal e nanta Allah won e mum. Banndiraaɓe moƴƴuɓe, min calmini on, kadi min ñaagi on yaafuya no feewi. Tuma nde min ɓamti konngol e jeese mon, nde wonnoo ko seeɗa meɗen wonɗo, haa e jinnaaɓe men, haa e mawniraaɓe men. E ko so ɗum ɓenni, hay so tawii en njuutnaaki, ko wiyde tan yo en ɓeydu tinnaade no feewi, surtout noon enen sukaaɓe ɓe. Yo en ɓeydu daraade no feewi, yo en ɓeydu tinnaade no feewi, yo en ɓeydu fottude daɗungal no feewi. Mbaɗen feere fof e peccorɗe fof, mbakkilo-ɗen no feewi. Banngeeji fof noon, to bannge jaŋde nde, e bannge tinnaade heen, e waɗde ɗum fotdeeji muɗum, tinno-ɗen heen no feewi, sabu ko faɗi en kon e heewi. Njokkirten tan ko Siraji Kan dartiniri ɗo tan. Tinno-ɗen tan no feewi enen fof. Enen sukaaɓe ɓe noon, ko enen ngoni e walleede e banngeeji fof. Ko enen ngoni e yahaneede e banngeeji fof. Ko enen ngoni doganeede jamma e ñalawma. Ko enen ngoni kadi e raddaneede jamma e ñalawma. Waɗde tinno-ɗen no feewi. Ngannden kadi won ko faɗi en. Ko faɗi en ko noon, naamndii ko daraade, naamndii ko tinnaade, naamndii kadi ko ñiiɓde e jaŋde he, naamndii kadi ko tabitde e jaŋde he. Kadi e duumaade e jaŋde he kala sahaa. Jamma mum, ñalawma mum, subaka mum, kikiiɗe mum. Woto wii sahaa nde janngete duɗal tan, kippita kaye maaɗa. So tawii en nguurtii ɗo, en dartini jaŋde oɗo sahaa ɗo, e kala sahaa hippit kayeeji maaɗa, aɗa jannga binndanɗe maaɗa, walla aɗa waɗa fitooji, walla aɗa winnda won e binndanɗe, walla aɗa waɗa ekkorɗe maaɗa, e ko nanndi heen. Yaama Allah e wonde moƴƴo, dañaa heen fartaŋŋe e ɓeydutoraade ɗum ɗoon. So tawii duɗal ngal udditoyi, tawa aan a jokkat ɗo njaaranoɗaa ɗo. Kono so wonii noon en nguddii hannde tan, a joƴƴinii kayeeji maaɗa, a joƴƴinii fof maaɗa, a deeƴirii noon, so duɗal ngal ɓamtoyaama, so waɗaama ɓeto, tawetee aan ka yejjitii ko njannguɗaa ko, wonta ko ma puɗɗirɗaa. Sabu jaŋde hay gooto jiidaani. Jaŋde jiidi tan koye nannguɗo mum. A nanngat heen tan, nanngu ma, so a woppi, woppu ma. Wadde a tinnoto nanngaa heen juuɗe 10. A tinnoto nanngaa heen haa tiiɗa, mbakkiloɗaa, tinnoɗaa heen. E banngeeji fof noon, jamma mum, ñalawma mum, tinnoɗaa e binndanɗe maaɗa. Tinnoɗaa e denndaangal binndanɗe ɗe ndañɗaa e duɗal he, toppitoɗaa, ndewinoɗaa ɗe ɗo e duɗal ngal udditeede. Kala ko mankuɗaa heen faamde, mbaɗaa feere, paamaa ɗum gila e duɗal ngal udditaani. Sabu so ngal udditii tan, taw aan a jokkat, taw wonaa aɗa ruttinee, taw wonaa kadi aɗa ruttina woɓɓe kadi. Ɗum noon tinnoɗen no feewi. Kadi so ɗum ɓennii, ko wiyde tan wonde, ewa, nde fawɗen jimen tokosel tan, min nguddiri ɗoon, sabu seeɗa noon ne jooni ma mbaawa haalande en ko nafata, kadi ko wallata e banngeeji ɗi fof. O wi mo, o wi pinal batu, yonnata batu ko needi e ganndal, kono wuurnata ɗum ko muñal e pinal. Kono reenirtee ko nunɗal e potal, kala kaalɗo heɗene jaabe e newal, joom goonga jaɓane siine e kawral. Kala feere woñiinde folle e beldal, batu laaɓndaaki duuɓi e lawankaagal, wondaaka asko e cehilaagal. Peewnoowo dental fiitata ko beccal, so mawma wertanaama dental e dow kongo iman binnaagal, mo woni kala so ubbii ngal mum cawal, ngum batu weeɓetaake kawral. Hay so ngo hawri wonata e peewal, welelele, welelele ittata luural, kono ɓugginaaɗo caggal feewnata dental. Jonaaɗo miijo mum serndi pinal. Neɗɗo yo won leeso, won hokkanoo toon gural, leñol am yontii mawɓindiral, rentinde miijooji jaŋde haa e pinal. Allah jaaraama, on jaaraama, yimɓe Ibrahima Kane, Katante Leñol, e Mouhammad Sawtu, Mouhammad Siraji, Allah jaaraama, on jaaraama. Ɓe musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, wiyooɓe mbimi, wiɓe wimami, tawtoraaɓe oɗo kikiiɗe, kono kadi jogorɓe haalanoyde oɗo kikiiɗe, tawi ko kikiiɗe jaŋde ɗemngal men Pulaar. E Amadou, min calmini, min calmini renndo ngo fof. Kono en calmini mawniraaɗo tedduɗo Amadou Tidiane Gerte, hooreejo goomu jaŋde. No Abou Mamadou Ba wiyi, yimre mum ngal, ngal maabal wonaa meebal, lefaani no perméable. En njetti koye darnde makko, e neɗɗaagal makko, e karantaagal makko. Kono en njetti kadi banndiraaɓe tedduɓe tawtoraaɓe ɗo kikiiɗe, kono eɗen njetta ɓeen janngooɓe. Sabu Pulaar wi, so tawii ngabri tiggu yooɗi, ko yummum jaggi e balabe. Ndeke noon eɗen njogii jagguɓe balabe ɗe haa ngabri tiggu ndi waawi yooɗde. Sabu eɗen njogii wallooɓe, e kamɓe ne kadi kaatane ɗe. So tawii jannginoowo o woodi, janngooɓe ngoodaani, jaŋde woodata. So jannginoowo woodi, janngooɓe ngoodi, jannginanteeɓe ngoodaani, jaŋde nde woodata. Wadde en njetti kamɓe tata fof. Kono kadi enen maaro o saako enen ɗo waɗa duwaaji Abdoulaye Aji to leegal men Amanatullahi ɗo. Kadi en njettoriima ɗum, kamɓe ne kadi en njettaɓe. Eɗen njetta gila noon. Kono faama hannde o sooynano janngo. On si eɗen njiɗi ɓamtaade goonga e goonga, ɓakkoɗen ko caggal men tiiɗɗo o, mbele mbaawen duñde yeeso men tedduɗo. O so neɗɗo anndaa taarik mum, waawaa tiiɗeede hoore mum. Nde tuubakooɓe pelliti jiimde, ɓe ngaddi tarde fof ko majjinde taarikaaji men, furnude pine men. Nani hannde ko ñooti maɓɓe ñooten, ko jaɓɓal maɓɓe njaɓeten. Ɗum wayi kono jiiloya laɓel sañde ko ɓe caggal e taarikaaji mawɓe men ɓooynooɗi, so en njanngiiɗi ma en ngardu heen. Holto mawɓe men teddunoo? Holko teddinnooɓe ko heen keɓen tournoode cellude e faamde gonaangal men hannde ngal, sakkan ɗum peeje. Ɗum so rawaandu wofaani, wuuraani, o laati mum yaɓɓe, naamndi ko daragol. Donc, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, seernaaɓe men ɗo, e jawwal ɓural gooto e yimiyankooɓe ne, ngam so en njiimo tan en mbiɗna jime ɗe. Wadde en ndokka mo tan kanko ɓuri heewde, sabu enen hay so ken winndooɓe jime ne, e so en njiimo en kono en kaali ɗum yeeso makko, en kaali ɗum caggal makko, en mbatta jime so o tawtora. Wadde hay so jime ne mbinnda hannde kam, oɗo ñalawma en mbawata waɗde jime. Ko musidɗo mon miñiraagal mum Almudel mon Hammadi Yero Diallo, wona doole ko président Madiya Gounass Gundar Goutal Boyli walla ndiyam moƴƴa ngal jogoɗo. Toroɓe fulɓe singortoɓe kaŋŋe ñaantortoɓe goobaji. Allah jaaraama, on jaaraama. Jaaraama Hammadi Yero Diallo, kettoɗen mo, o jaaraama. Woto setto. En calmini banndiraaɓe fof caggal yettude Allah e juulde nelaaɗo makko Bojja Aminata e Abdullahi. Ko adii ko eɗen njetta Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe. A tawi ko tagɗo leydi duule e weeyo, weeyni weeyo, bertini tagɗo koode koole, kologal e korɓaale, wulno gerle ceeɗi e nder saŋre, ɗum mumunteeje Geno ɓuure yurmeende. Allahu akbar. Kettude seeɗa. Ko Geno tagguɗo fajiri funni naange yurni kaaƴe firi maaje. En njettiimo e denndaangal jettooɗe, mawɗo men Samba Kuliyaani Mbaye noon o wii en Geno foti wiyeede ko sago mum. Ko saginke baɗoowo sago mum e dow tago mum, mo sagooji tagooji fof ngoni e sago mum, saginke kadi mo saɗaaka, saɗaaka alaa fof ko saɗi ɗum. So tawii tagoore nde waɗi sago mum, ɗum koye muuyaande saginke Geno tagɗo ɗum. Ndeke en njettii saginke timmuɗo tagɗo tago tagi tago timmini tago tagi aade hokki ɗum hakkille e ɗemngal ko mardi tago ɗum tagi o tagi tago tagani tago tago tagi tago halfini tago tagi tago e nder tago. Tagooje ɗe fof kadi nguuri e tagooje yamiroore saginke Geno tagɗo tago. En njettii mo e jettoode to yettunoo hoore makko gila ko yettaaki yettaaki yettude mo to. Eɗen njuule Bajjo Aminata e Abdullahi, koddo annabaaɓe, kono kadi koddo ɓurnaaɗo winndere. Caggal mum eɗen njetta neene Baabu saabiiɓe peeñgol meɗen, ko dañaa e ko heɓaa fof, kamɓe en njettii mo. En njettii kadi seernaaɓe men, anndinɓe en diine, ɗowɓe en kadi neeɓe en, e peewni en kadi faade laabi Joomiraaɗo joom baɗe baawɗo. Mum coogo pulaagu ngu, funnaange e hirnaange, rewo e worgo, sahel e ɓay leydi calminaama. En njettii banndiraaɓe ɓe fof e kuuɓal, eɗen kuccondiri e sehil men, giɗo meɗen, wonaa giɗo hikka gaño mo Amadou Tidiane Kassé, hooreejo goomu jaŋde, gooto e jaale leñol he, no Ndiaye Seydou Amadou wiyata ni, ko jaale kerɓitiiɗe, ɗe mbuɗaani sabu nguuña. Golliiɓe kadi ko majjata mayata e mbiye sellin doole, timmina caggal ɗo suudu pergiti yettina paandaale. En njetti banndiraaɓe fof e kuuɓal, sehil men, jogiiɗo duɗal bismigal ɗo hannde, duɗe goomu jaŋde fof woni Ama Samba Lo, en njii kadi ngenndi, en njii Hammadi Yero Diallo, wona doole ko pellital. Tawde ma taw jowgol ngol woni sababu o ko luulde men ayliyankooɓe woni Daaka. Daaka noon so tawii ari, ken jaɓɓotooɓe hoɓɓe, hoɓɓe ɓe kadi ngarat tawa en e nder Madina Gounass. Nder to ɓe ngari ɗo, won ko ɓe nanata, so ɓe ngari won ko ɓe njiyata, won ko ɓe teskoto. Heewi noon garɗo Madina Gounass, yiya Daaka o, ɓernde mum socco heen, daña heen dakamme, mbele no ko ɓuri ko sohlinoo heen ko, ɗum waɗi kisa so yehii, daña coftal yiɗde ferde arde. Ndeke ɗoon, ma tinnoɗen no feewi enen njaaytigeeɓe tawateeɓe ɓe. Ɗum noon ko bannge yo bannge, gila to koltuuji, gila to yaaduuji, haa teeŋti kadi e miñiraaɓe men, banndiraaɓe men rewɓe. Ko wayno gila e muurnaade, waɗde won koltuuji moƴƴi, yiire noon, tawa so ɓe njehii koko moƴƴi ɓe cettoro e Madina Gounass. En ñaagiima Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe e mbaawka mum nde Allah waɗanta en noon, mbatten heen hakkillaaji no feewi. To banngal kam, njuɓɓudi ene joomum en poti waade heen, Ceerno Siraaji ni haali heen no joomum en poti toppitoraade. Wadde enen mbasirɗen tan ko yo joomum en mbattu hakkille koltuuji he, e yaaduuji he. Ngusto haa teeŋti e mbeddaaji men mawɗi, en njiya ɗiɗo duuɓi cakkitiiɗi ɗo, haa teeŋti ñande jogori weerde saaka, heen sahaaji haa minuit, a yiyata ɓe toon aɓe ƴeewa ɗum ɗo. Humpa, humpeede tan. So tawii won no joomum yirte heen, ko feloore wonta. Ɗum ene moƴƴi joomum en mbatta heen hakkille no feewi. Yo joomum en tinno, mbattondira hakkillaaji. So tawii ko kañum en tan e koye mumen, won ko mbaawi ɗumindini. Kono noon, hoɓɓe arooɓe, ɓe ene ngiwi Mauritanie, ɓe ene ngiwi Guinée, ene ngiwi nokkuuji ceertuɗi. Te wonno nanirta, jooɗaade haa hedde minuit, so tawii njofti, ngara tawa no njiirata ni e mbeddaaji he ni, tawa wonaa ɗum cooyninoo heen, ɗum no hulɓini seeɗa. Ene jogii ko bonnata. Mbatten heen hakkillaaji no feewi. Min njiɗi kadi, ko onon banndiraaɓe men rewɓe janngooɓe ni, min ñaagotoo on ko yo on kiran pulaagu ngu, kiran on diine o, Kiroɗon Pulaar e Pulaagu. Sabu emin nganndi kala ko jogino kiram walla ko mbiyata racine ko woni fodde mum wonde. Debbo no wayi heewde kiram ni, ɗum waɗi nganndirton hakke muɗum heewde kiram. Kala nde joomum, nde hay ɓinngel ngel dañi fof, kala nde baaba galle wi Samba, kanum nde wi mo Mouhamadou fof, kanum wiyata mo ko Samba neenam, Kumba neenam tan Samba neenam. Mo jibini fof innirta ko gooto e banndiraaɓe muɗum rewɓe. So wonaa heen ne debbo ɓurɗo heewde hakkilantaagal e waɗde maslaha, no ɓuyɗo anndirta, heewi to joomum anndinta ɓiɓɓe mum ɓe ko ɓuri heen heewde tan ko banum en rewɓe worɓe. Sabu jooni ne famɗi to jooɗotoɗaa ɓiye debbo walla ɓiy ara sawto ma wiya hannde ɓiɗo yo ñalloy, mbiya ko ñalloy, wiyata koto gorgol mum woni bannde debbo, wiya nde ñalloy toon weeɓaani. Ko ɓuri heewde wiyat ma tan ko mbiɗa yaha galle maama men, mbiɗa yaha galle kaaw men. Wan noon ko toon yummiraaɗo o duncata mo yo anndu ɓeen, yo jokkondir ɓeen. Ɗum ko kiram. Ina heewi so tawii joomum dañii ɓinngel, so tawii yehii, debbo banum gorko o jibinii, so yettiima tawi ko ɓinngel deeɗu, wiya mi nanngini Samba. Ngel ɗa mi nanngini Kumba. So ɓuraani ronkude nde nannge mbaɗata nde, ko ɓuri heen heewde ko debbo nanngata ɓiɗɗo mum. Fof fof ko jinngol to enɗam muɗum to, debbo ne jogii heen jinngol no feewi. Ndeke jogiiɓe ngol jinngol noon, jogiiɓe ɗam kiram, min njiɗi ko njinngodiran noon, diino o njinngodiran noon, pulaagu ngu njinngodiran noon pulaar o. So tawii wayi hono noon tan, moƴƴat, feewat. Kono oɗon ngoni jinngooɓe tan, to ɓesngu mon yo anndu, banndiraaɓe mon ara yo anndu, kaaw ma en, ɗum ɗo en e ko nanndi heen. Ko ɓuri heen heewde, ɓe njannginta ɓiɓɓe maɓɓe tan ko yo ngon koreeji maɓɓe, ɓe ɓe njiidi ɓe, kaaw maɓɓe en e ko nanndi heen. Ina moƴƴi, kono noon, so on tiiɗaama ko ngonɗon ko, neɗɗo so tawii kono wiya fodde geɗe tati neɗɗo waawaa rokkude ɗe haa ɗe njonna. O wii diina e galle e leñol ma, a waawaa heen fof gollude, kono wiya ɗo hankadi yoni. Diina ma a gollat heen tan ko mbaawɗaa, kono a gollaa haa wiya ɗo kay hankadi yoni, ɗum alaa heen. A wonata gorko, ngonaa joom galle, walla ngonaa debbo, ngonaa joom galle, gollaa e nder galle haa wiya ɗo hankadi yoni. Kala ko itiɗaa ko heddi ko ɓuri. Leñol ma ngol, ngol ngannduɗaa 3013 ɗemngal, Allah feewi suɓi ma e nder ɗemɗe fof, waɗ ma pullo. Peeñɗa e nder ngol leñol. Kadi jinnaaɓe ɓe ko fulɓe, ko pulaar kaalata. Ɓe njibin ma, ɓe cuur ma, ɓe kuur ma, kala ko ngolluɗaa heen, ka heddi gollaani ko ɓuri. Ɗum noon so wayi hono noon, alaa sago tinnoɗen e tati ɗe, diina men, e pulaagu men, e neɗɗankaagal men. So neɗɗo reeni jikkuuji fulɓe ɓi, hay kuuɓtodini, ko ɗoon kadi diina makko o moƴƴata. Sabu e faamam min, mi wiyata Ceerno Katanti wiyata mi, tawi ko tafaa to mbayle men ɗo, tawi ko miijam kaalami. Min so wiyaama pullo, mbiyatmi pullo ko jikku. Sabu mi taskaaki pullo wonde wojjude ɗum walla sewde terɗe ɓanndu, sewde peɗeeli juuɗe, daande, towde kine, wonaa ɗum woni pullo. Sabu on pullo no woodi, kono pullo no waawi wonde ɓaleejo, o mo ñiiƴe carŋe kine parne hoore wonde garni taw ko pullo. Ndeke wonaa mbaadi ndi, alaa ko jikku. So tawii gila nde ɓe karminoo, gila hade meeje jeeɗiɗi, ɓe ngujjataa, ɓe penataa, ɓe njamfataa, ko ɓe taƴataa enɗam fof. So neɗɗo heddiima e ɗiin jikkuuji tan, o reeni ndimaagu makko, o reenora diina o kadi sisoray. Ko nii pullo foti waade. So o reena ɗum, o teske, o fenataa, o teske, o wujjataa, o teske, o jamfataa, o teske, o taƴataa enɗam, o teske, o firtataa aadi, o teske, o bonnataa jikki. Ɗum woni waasde dawde nde. So tawii ɗum ɗo fof huɓindiima e neɗɗo, diina makko o sellat ɗoon, sabu diina kadi doosɗe mum ko joyi no nganndirɗen ni, kamɓe ɓe karminoo geɗe jeeɗiɗi, jeeɗiɗi noon ɓuri joyi heewde. Kadi nde Lislaam ari nde, ko ɓe karminoo jeeɗiɗi ɗi ko, ko kañum fof kadi Lislaam ari harmini kisa ɓeydi. Ndeke pulaagu ko jikku. Ɗum noon, mbatten heen hakkille, so neɗɗo woni pullo, woni Madina Gunaas naajo, oon rondiima donngal manngal no feewi. Tawde kono yeeɓeteeɓe, kono ñeemtinteeɓe, kono yeru e nder leñol he, e nder aduna he fof, ɗum noon ɓeyden tinnaade. Ɓeyden heen tinnaade. En potaani juutnaade no feewi. Kadi eɗen njogii leƴƴannde nde. So a wii ɓe ko seerndi ñalel e gooliyel, joomum anndaa. Jooni noon so tawii iwii ñale, holko seerndi wiige e haange, holko woni rajje, holko woni rigi, Sa yeehi to nayi, wonko woni ɓujiri, wonko woni mbanma, wonko woni kokka, walla kalaldi, wonko woni garbaari, wonko woni mbafoor, e ko nandi heen. Sa anndiniri ɓe ndaari, jooni noon ɗum wallata en hankadi ko jannginooɓe ɓe. Poɗɗen ni ko daraade darnde tiiɗnde. Mbiyee Abou Mamadou Ba e Hammadi Yero Diallo e Baro Guel Ngenndi, ɓee ɗoo na nganndi geɗe pulaagu e ngaynaaka, yo ndoɓino on ko faati pulaagu ko mbinnda. Aan o aɗa anndi geɗe maabaagu, aan e Bocar Mabel, ndoɓino ɗon ko faati e maabaagu ko winnde, renndine, Ama Samba, halfine ko faati e cubalaagu. Winnde, ɗum fof renndine, mbinnen ɗum. Ndax e cubalaagu winndi. Onon noon kalfinaama ko faati e geɗe maabuɓe winndaama, waɗee deftere. No wayi fof waɗee deftere tawa ene janngine. So dañaama, hay no ɗemɗe keddiiɗe mbaɗi ni, tawa kuutorgel ngel so foto maggel heɓaama tawa no waɗde heen, tawa ɓe njannginte ɓe kollirte. Ɗum ɓuri famnaade. Ngalaa ko ɓe nganndi e jawdi haydara, ɓe ngalaa ko ɓe nganndi e Wasallam ɗum seeɗa anndi diine. Diine l'islam, doosɗe l'islam. L'islam ko ɗoftaare terɗe to konngol e to golle. Doosɗe mum ko joyi. Goo, seedaade deweteeɗo alaa so wonaa Allah tan gooto. Wonde Muhammad ko maccuɗo makko, ko nelaaɗo makko. Ɗiɗi, toppitaade juulde. Tati, hoorde lewru koorka. Nayi, tottude askal. Joyi, hajjoyde suudu Kaaba wonande kattal. Tesko adii fof waɗɗaade neɗɗo nde o hellifa ko anndude Allah e nelaaɗo mum. Allah noon anndirtee ko e sifaaji walla maale ɗe waɗde. Rewi heen ko anndude moƴƴini ko farillaaji Allah fawi dow makko ɗi. Juulde, koorka, askal, hajju e ko nanndi heen. Ɗum ɗo ina waɗɗii e kala kellifaaɗo. Anndude ɗum e gollude ɗum, sarɗi so omo wonde haqqille. Maale kellifuya, wattude maniyaade, fuɗde leeɓi wofde, laaɓri aana leeɓi les wuude, heɓde duuɓi 18, walla wattude fiilaade, maa ƴettude reedu. Ɗee geɗe kala heen ngel joom mum dañi, hellifaama. A jaaraama. Ko toon ɗam. Salmineede men ko weytooɗo. Eɗen calminde ɗum calminaali tedduɗi ɗo tigi en yeeso. En calminii seerenɓe e jinnaaɓe. Micro ma o feewaani de. Ɗo e ahlu diine ma, e ma gomɗingol limanaagal. Gomɗingol limanaagal, liman ko gomɗinde Allah e maleykaaji mum e defte mum e nelaaɓe mum e ñalawma darnde. E gomɗinde hoddiro ko moƴƴi heen e ko boni. Gomɗinde Allah e sifa kuuɓtidinɗo, firde wonde Allah ko siforiiɗo e kala sifaaji timmal, ceniiɗo e denndaangal sifaaji ustaare. Ɗum woni firde ine waɗde nii, joƴƴe nii, toɗɗanii mo goodal, ngel keddagol ngal wuutondirde mo e tagoore. Ngootaagu ko jaati ko sifa e to golle, hattan, muuyo, ganndal, nguurndam, nande, haala e jiiɗe. Ɗee geɗe alaa e sago ɗe ngona e sifaaji makko. Tiɓa ine jombi e makko siforaade ko woni ɗee geɗe. Waasde woodde jogaade ko fuɗɗi maa ɗo haaɗi. Katojingol, yerondireede, waasde wonde gooto. Ronkere, waawneede, forseede, majjere, maayde. Paaɗugol, muumɗugol e ngumtam. Ɗee geɗe arnotaako ɗe keɓa mo. Gomɗinde maleykaaji Allah ko ɓalli tagiraaɗi annoore fooyre. Ɓe ñaamataa, ɓe njarataa, ɓe ɗaanotaako. Ko ko Allah yamiri ɓe tan ɓe mbaɗata. Gomɗinde defte Allah wonde ko e deftere Allah jippini e nelaaɓe mum e laawol wahayu. O feññini heen sariyaaji e ñaawooje faydaaji ngam anndinde yimɓe e fewnude ɗumen faade e malu. Ɓuri heen lollude ko Tawreeta, Linjiila, Zabuura e Alqur'aana. Ko Qur'aana noon woni ɓurde hewindaade, addirde huuɓtidinde momtoore kala ko yaadaani e mum e nder defte gadiiɗe jippaade ɗe. Gomɗinde nelaaɓe wonde ko Allah neli ɓe faade e tagoore nde. Mbele aɓe kuccina nde e laabi moƴƴere, ɓe kaɗa nde bonannde. Ko ɓe 313. Adii e maɓɓe fof ko baaba Aadama, sakkitii ko nelaaɗo men Muhammad. Yo Allah juul e maɓɓe, hisna ɓe. Ina waɗɗii gomɗinande ɓe sifaaji nayi: goongude, hooleede, yettude ko nelaa ko e ƴoƴre. Ɓe sifortaako ko woni ɗiɗo sifaaji: fende, jamfaade, wostaade ko nelaa ko e ɗayde. Gomɗinde ñalawma darnga ko e makko moƴƴi e bonɗi kasbetee. Ko kanko woni ñalawma njoɓdi aljanna maa jeyngol. Gomɗinde hoddiro firde kala ko waɗi foti ko ko weli walla ko ko metti. Ko moƴƴi heen e ko boni fof ko e hoddiro Allah e muuyaande mum. Tesko gomɗinde huunde ko golloraade ɗum. Joom risaala o wi gomɗinde ko haalirde ɗemngal, laɓɓinira ɓerɗe, gollira terɗe. Wiide ina gomɗini timmataa haa wonda e golle. Konngol ngol tan e golle ɗe timmataa haa wonda e anniya o. Konngol ngol e golle ɗe e anniya o fof timmataa so wonaa hawra e sunna nelaaɗo Allah, yo Allah juul e makko, hisna mo. Walli ko Ceerno Mouhamadou Jalaalu Diine Ba, yo Allah juutnu nguurndam makko. Ƴekkiro, ƴekkiro. Caméra ɗin jiima, ƴekkiro. So mi yettii neɗɗo, mi yetta nelaaɗo ƴettuɗo nelal mum ɗo hay nokku heddaani. Oon woni arwannde annabaaɓe sakkitiiɗo nelaaɓe laabi waliyaaɓe ƴettuɗo ngudduuli. Ko kanko tigi woni moƴƴo nehiiɗo joɗɗo mbaadi mo hay gooto fotaani. Ɓii Quraysi jibinaaɗo Makka leliiɗo Madiina mo batte mum e leydi mum ina heewi pamɗaani. E yettude Cheikhna Ahmed Tidiane mawɗo gudduuli e Cheikh Siraji Din Alhaji Mouhamadou Seydou Ba e Ceerno Tidiane fotokala Seydou Tidiane mo batte mum e leydi mum ina heewi pamɗaani. Demal laaɓal. Laaɓal ko ittude soɓe walla kadi ittira ɗum ndiyam laaɓɗam nde wonnoo coɓe e lonngal e salligi. Ma yowira ɗum leydi laaɓndi wonnoo sa maamuye kuuje laaɓɗe e coɓɗe. Kala ko wuuri ina laaɓi kañum e kala jomaande so wonaa heen ko manndilinta. Kala ko maayi ina soɓi so wonaa heen ko alaa ƴiiƴam e kullel ndiyam. Hay so angel wuura e jeeri ko juuti e kala ko dagii so tawii koko hirsaa. Neɗɗo noon ina luuraa e mum. Ɓuri yahreede ko ina laaɓi hay sinno ko keefeer. Kala ko yaltata e sifa gaaboraaɗo ko wuuri ina laaɓi. So wonaa goppe neɗɗo e kullel karmungel ñaamde. Walla ñaamowel coɓe, kañum e kaɗkaɗungel makko, ma walla maniyyu maziyyu, tuure wayliinde ɓoccoonde dundude. Kosam noon tawi ko ɗam ɓiraa e mum ko ina dagii aɗam laaɓi, so ɗum dagaaki aɗam soɓi. Kala ko yaltata heen e sifa mo rewaani laawol, ko wayno ƴiiƴam, njuurijam, mboldi e ƴiiƴiire, ɗum koko soɓi. Coɓe o ina waawi somnude. Coɓe o ina waawi somnude ko wayno ɗam. Coɓe o ina waawi somnude ko wayno ɗam ɗam coɓɗam so laldoraama fayande, walla nebam coɓɗam so kaaliraama, walla ndiyam coɓɗam so saggindiraama. Ko hono noon so coɓe njanii e ñamde, so tawii ko lerɓundi, ko wayno ɓoosi, laru kosam e ko nanndi heen, ndi woppete. So tawii ko piindi, ko wayno ñiiri, ko fodde coɓe ɗe tan muuytetee, ko heddii ko huutoree. So kullel yanii e ko wayno woyndu, ngel maayii toon, yo fodde ndiyam ɗam e kullel ngel horse heen. Huunde nde coɓe njanii e mum ina gasa huutoreede gaa ko wonaa neɗɗo e jamaa. Coɓe ɗe kam e hoore mum woppete tan. Ina harmi huutoraade kaŋŋe e kaalis, e ko wayno geddugel leeso e ko nanndi heen. E waɗde ɗum ko aldinortee e ko faggirtee. Ina harmani gorko ñaantoraade kaŋŋe e kaalis, so wonaa fodde feggere kaalis daneejo taw ɓuraani buuɗi 2. Ene dagii so tawii ko tonngol ñiire e hinere, maa beeñol kaamiiru e silaama. Rewɓe noon ene ndagnanaa ñaantoraade ɗum kala no ɓe njiɗiri. Eɓe ndagnanaa kadi ɓoornaade hareeri suwa. Tesko kala ko wiyaa ɗo ina laaɓi, ina dagii ñaamde, ko wayno liɗɗi en e geɗe maayo fof. Kañum e kala ndewndi so wonaa wilwilnde. Kulle jeeri fof neheteeɗe e ɗe nehetaake fof. Kala heen ko hirsaa ina dagii. Hay kullon leydi gila e gilɗi kiiriiɗo haa e fof. Ko joomum waawi heen ñaamde fof ene dagii. Hay mboddi so a waawii daɗde e tooke mum, ene woodan ma ñaamde. Woni ko harmi ko ngannduɗaa, hay so hirsaama dagotaako, ko mbabba ba wuro e ba ladde fof, kañum e puccu e mbaam puccu, walla ñaamde leydi e coɓe, waandu ina luuraa e mum, yalli koko harmi walla koko añaa, ina añaa ñaamde kulle conngooje ɗe, ko wayno ulluɗi, boyiiji, cewɗi e barooɗe. Ko wiyaa ɗo ina harmi ko, dagantaako neɗɗo ñaamde ɗum so wonaa taw ko loro ɗum woni heen. So yettiima ɗo ngannduɗaa so huutoraaki ɗum tan o maayat, ene daganii mo huutoraade ɗum haa nde haaju makko gasi heen fof. So wonaa ñaamde neɗɗo e yarde sanngara, sanngara nde deƴƴitoraade ɗum ene daganii mo tawde goɗɗum alaa. Accirɗo hoore mum. Accu micro ha mo ƴetto. Micro ha ƴetto. Assalamu aleykum mon banndiraaɓe. Mi salminii mon kala innde mum kala kala wonde e mbaadi yettere muɗum. En calminii ceerno ɓe, en calminii jiknaaɓe, en calminii denndaangal tawetee e galle he. Mi salmina Moussa Ba, janngoowo ɗo Moussa Diop, e gargol ceerno Siraaji Ɗi, yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere. Nde raftanaaɓe ɗum damal tawhiid. Damal tawhiid ko ɗemɗe poti haalde e ko ɓerɗe poti fidde e nder geɗe diine baɗɗiiɗe ɗe. Ina jeyaa e ɗum fidde ko arata ɗo ko e ɓernde mum, haala ɗum e ɗemngal mum. Wonde Allah ko deweteeɗo gooto, deweteeɗo alaa so wonaa kanko. O alaa nanndo, o alaa yeru, o alaa ɓiɗɗo, o alaa jiknaaɗo, o alaa debbo, o alaa mo o renndi. Arwannde makko alaa fuɗɗoode, wattande makko alaa gasirde. Sifotooɓe mbaawaa yettaade tigi rigi sifa makko. Miijotooɓe mbaawaa fiiltaade fiyaaku makko. Miijotooɓe teskitoo ko e maale makko. Kono ɓe mbaawaa miijaade tigi rigi jaati makko. Hay huunde ɓe koɗintaake e ganndal makko, so wonaa fodde ko o haaji. Danki makko ina heññaa so muuɗi e leydi fof. Te reende mo asmaan e leydi tiidaali mo, ko kanko woni toowɗo mawɗo, ganndo kumpitiiɗo, pewjoowo baawɗo, nanoowo jiyoowo, toowɗo mawɗo o. E firde wonde Allah subhanahu wa taala ina woni to dow danki mum teddunki, ina woniri heen jaati mum, ina woni e kala nokku, ina woniri heen ganndal mum. On tagi neɗɗo tawi anndi ko fittaandu mum yewtanta ɗum. Omo ɓuri ɓallaade e neɗɗo e ɗerol mum daade. Hay borom lefol alaa to saamata so wonaa taw omo anndi. Wonaa gabbel to nder niɓe leydi, wonaa ko hecciɗi, wonaa ko yoori. Alaa heen ko woodi so wonaa taw ina e deftere Allah to laaɓtunde. Omo foti e dow danki he, omo hoɗi e laamu he. Omo jogii inɗe ɓurɗe moƴƴude e sifaaji ɓurɗi toowde. O meeɗaa seertude hay sifa gooto e sifaaji makko. Meeɗaa seertude hay innde wootere e innde makko, e ɓurnude sifaaji makko ngonat tagaaɗi, walla innde makko ngonat puɗɗaaɗi. Omo haaldira e Muusaa haala makko ka ngannduɗaa ko sifa jaati makko, ka wonaa taga e nder tagoore makko, ka wonaa taga e nder tagoore makko. E firde wonde Qur'aana ko haala Allah, ka wonaa tagaa saka ka maayta, ka wonaa kadi sifa ko tagaa saka ka natta woodde. Ina waɗɗii gooŋɗinde hoddiro ko moƴƴi heen e ko boni heen, ko weli heen e ko metti heen ko. Ɗum fof ko Allah jooma no eɓɓunoo tan. Kala huunde eɓɓooje ngonata e junngo makko, arata ko e ñaawoore makko. Huunde fof ko omo anndi gila ɗum wonaani. Nde ɗum woni nde, ɗum yaari no hoddirnoo ɗum nii. Alaa ko yaltata e makkiri hee, wonaa konngol, wonaa golle, so wonaa taw omo ñaawnoo ɗum, omo anndunoo ɗum. Mbele tan ɗo huunde anndantaa ɗum, te kanko woni newiiɗo kumpotiiɗo o. Omo majjina mo haajo woptude ɗum e nuunɗal makko. Omo fewna mo haajo hawra dillina e ɓural makko. Ɗum waɗi newnugol makko kanko Allah. Gooto fof ina newnaa huttude e ko anndunoo, ko eɓɓunoo. Maa joomum huccu e mum ko malkisaaɗo e malaaɗo fof poti heen. Allah ɓurno huunde nde yiɗaa nde wonta e laamu makko, walla won harjinaare makko, walla won bawta ɗum huunde wonaa kanko. Jeyɗo jiyaaɓe, jeyi golle jiyaaɓe, ko joroowo e dille maɓɓe e rajjo maɓɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Kala innde mum ene wondi e yettoode mum. Mi salminii mon koto salmintee welto weltooɗo. Mbiɗa anniyi reftanaade on ɗo e hadisaaji. E hadis gadano, Abrahama e laamiiɗo juulɓe, Abu Hafsi Umar bun Haɗɗaab, yo Allah wele mo, o wii, mi nanii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no wiya, ay golle koye anniyaaji, woodani neɗɗo fof tan koko anniyi ko. Ɗum noon, kala mo fergu mum fayi e Allah e Nelaaɗo mum, mo fergu mum fayi koto Allah e Nelaaɗo mum, kala mo fergu mum fayi e aduna, mo yiɗi dañde, walla debbo mo yiɗi resde, on fergu mum fayi e ko ferani ko, habri mo ko almameeɓe yewtooɓe, Buhaari e Muslim, e nder defte maɓɓe ɓurɗe sellude, e defte ballifaaɗe hadis, e hadis ɗiɗaɓo, e Umar kadi, yo Allah wele mo, o wii e nder ko min njooɗinoo ñande wootere to Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, haa feeñani min gorko joom comci daneeji tan, sukunu ɓaleeru kurum, batte ɗanngal fof jeetaaki e makko, etee hay gooto e amen anndaa mo, haa o jooɗi e yeeso Annabi sallallahu alayhi wa sallam, huccini koppi makko e koppi Nelaaɗo, o fayini e makko e duhe makko. O wi, "Ee Muhammad, habram ko woni Lislaam." Nelaaɗo Allah wi, woni Lislaam ko seedaade deweteeɗo alaa so wonaa Allah. Muhammadu ko Nelaaɗo Allah. Tottiroɗaa juulde, tottaa asakal, kooraa koorka, fajjoyaa suudu Kaaba so a hattini. O wi, a gooŋɗii. E habram ko woni liimaan, gooŋɗingol. Nelaaɗo wi ko gooŋɗinde mo Allah, e maleykaaji mum, e defte mum, e nelaaɓe mum, e ñalawma battano o. Kadi ɓe gooŋɗinde hoddiro, ko moƴƴi heen e ko boni heen ko. O wi, a gooŋɗii. O wi, habram e darnga. O wi, naamnaaɗo ɗum o ɓuraani anndude naamndiiɗo o. O wi, ɗum noon habram e maale mum. O wi, ko korɗo jibinde joomum. Ene jeyata mamooɓe holɓe, waasɓe aynaaɓe ndammiri, na towtowtondira mahanteeje. Umar wi, gorko naamnotonooɗo o yehi haa woni ɗum woni. Nelaaɗo wi kam, Umar, aɗa anndi naamnotonooɗo o? Mbiimi ko Allah e Nelaaɗo mum nganndi. O wi, o dey ko Jibril ari e mon, omo janngina on diina mon. Habri mi ko Muslim. E hadis tataɓo, e Abu Abdurrahman Abdullahi bun Umar, yo Allah wele mo. O wi, mi nanii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ne wiya, ay Lislaam mahaa ko e geɗe joyi. Seedaade deweteeɗo alaa so wonaa Allah, e wonde Muhammadu ko Nelaaɗo Allah, tottiroɗaa juulde, tottaa asakal, e hoorde lewru koorka, e hajjoyde suudu Kaaba. Wonande kattanɗo, habri mi ko Buhaari e Muslim, e Sawtul Aysar Al Hasan, duɗal Murtudu Joob, yo Allah yoɓ Ceerno Siraaji moƴƴere. Wassalam. Ngal, hono El Hadji Abou Ndiaye, directeur général Dakar Média, kono kadi jooɗaniiɗo Fondation Ceerno Wolle. So tawii neɗɗo ne wiyatnoo holko janngi Pulaar walla mbele so mi janngii Pulaar ma mi naftoro, omo waawi ƴeewde yeru o e El Hadji Abou Ndiaye. O rokki haqqe jaŋde Pulaar, jaŋde Pulaar rokki mo teddungal ko wiyetenoo famɗa suura heewa lammina. Nde o hebbini ɗum nde, enen fof en njii laamu e hoolaare e golle maantiniiɗe hannde e ngoo ɗoo wuro. Hoolaare Ceerno jogii e makko, Ceerno men Ceerno Abdoulaye Ceerno yurmeende Allah won e mum. Jogii e makko haa jooni mbiyeten, e woɓɓe e woɓɓe, haa hannde ɗo yahan ɗo, so en njii mo e ɗee ɗoo duɗe Pulaar, mbiyen ɗum ɗo ko yeru e janngooɓe Pulaar ɓe ɗo fof ene foti tiimtaade heen e maantinaade heen. E denndaangal banndiraaɓe jooɗiiɓe ɗo ɓe fof, naane nde jannginooɓe ɓe puɗɗiino ƴettude konngi, kala kaalɗo tan mbiyaa kikiiɗe o fof gasii. Ko ɗum waɗi jaŋde wiyaa famɗa suura heewa lammina. E fuɗɗoraade Ceerno Siraaji Kan haa yetti Jabbuwal, ɗo reftotooɓe puɗɗiino, kala kaalɗo a tawat ko deftere. Te kaalɗo ɗum fof ko seeɗa haali, teskotoo tan ko temps o, kono ene mofti ko ɓuri ɗum haa heewi laabi limtilimtini. Ko ɗum hollirta dakamme jaŋde e dakam e ganndal e pinal. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Eɗen mbaawa tan yonndinaade e ko ɓe kaali ko, kono weltaare men e kikiiɗe he duñata en e haalde e rokkeede konngol. Ko fof noon, ɓe mbii pelle kuljinaali ko mballata ko yummum jaɓaali. En mbaawaa haalde joofnen, taw en toownaani walla neldaani calminaali men e njettoraaji men faade e Ceerno Jalaaluddin Ba. To waawi wonde fof e nder leydi he, eɗen tawri mo e jonnde nde, eɗen mbeltori e tawrude mo e jonnde. Allah addi harbiyankooɓe ngannduɗaa ene ndarii, ene takkiiɓe ngam wallondirde e maɓɓe haa ngal ɗo ɗemngal wuura, haa ngal ɗo ɗemngal daroo, haa ngal ɗo ɗemngal sooynee to woɗɗi. Wadde ko ni ene moƴƴi, ko ni ene walla heen, ko ni ene feeñi ɗum. Alhamdulillah Rabbil Alamin, eɗen njetta denndaangal meeɗɓe daraade e darnde pulaagu ngu e wuro ngo haa yetti oɗo sahaa goomu jaŋde. Wonko ɓenni ko ɓooyi faati pulaagu, wano ɓen geɗe maantiniiɗe, geɗe baɗɗe faayiida, kala e sahaa ene haalee, ene haaltee. Wadde ɗum, wadde kadi waalarde ɓeydi, yayni, sari, saaki, haa fof tini ɗum, haa fof anndi ɗum. Ɗum saabi yehi haa Fuuta, yehi haa Ɓunndu, yehi haa e nder nokkuuji keewɗi, saabi ɗum ko ɗo daraade e daɗaade, haa waawi yiyeede, haa waawi faameede, e nokkuuji goɗɗi mbaawi ɗum weeɗanaade haa yettii hono no feewi feewi. Alhamdulillah, min e oɗo sahaa, goomu jaŋde dariima, dadiima ngam yuɓɓinde ko wiyetee kawtal duɗe, walla ko wiyetee goomu jaŋde, walla ko wiyetee hankadi noon, galle yo galle, wiyde yo duɗal, njiwen e kaan ngonka. Hono mbaɗten? Ƴeewen duɗe joyi walla duɗe jeeɗiɗi. Ko e duuɗe, min ñaagol duwaw, min ñaagol duwaw kala sahaa. Ko yiɗde wasiyaade banndiraaɓe janngooɓe Pulaar walla banndiraaɓe wiyooɓe mbiimi e wiimaami. Yen ɓeydo tiinnaade e ɗemngal ngal, ɓeyden tiinnaade e darnde no ɗemngal ngal layiri. Alaa ko laynata ɗemngal so wonaa dadaade e yiɗde. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, mballondiren, njiɗondiren sabi Allah, nanngen ndee ɗoo jaŋde. Ngannden ndee ɗoo jaŋde, nde riiwtii ko heewi e nder wuro men teddungo Madina Gunaas, Kuma Binnaagu. Hannde, alhamdulillahi rabbil alamina, kala mo pottuɗaa, hay so tawii ko cukalel to seeɗa, ene haalan ma sarɗiyeeji juulde walla farillaaji lootngal, ɗum ɗoo ko yettere Allah, ko ɓuri en tan. Yen ɓeydo tinnaade haa no haaniri ni. Ko yettude kadi hono mawɓe ardiiɓe no feewi, hono Ceerno Amadou Tidiane Kassé, dariiɗo gila hanki tawa hannde araani, wondude Ceerno Amadou Saboro, ɓee ɗoo fof ko harbiyankooɓe dariiɓe, daraniiɓe ndee ɗoo jaŋde, daraniiɓe ngam yo Pulaar yaaru yeeso. Eɗen ñaaganoo Allah balɗe juutɗe, nde Allah hokkata ɓe cellal e mbaawka, haa ɓe mbaawa ardaade en, mbaawen kadi tawondirde e maɓɓe tawa ko tawondirgol sabi Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alaihi wa sallam. Nde wonnoo ganndal wirni woɗɗaani, wirni ko dow binndi, wirnata ɗum tan ko janngude e anndude. Mi waawaa rowde taw mi waɗaani heen ndee ɗoo yimre wiyeteende nafoore jaŋde. Nde wonnoo ko jaŋde renndini yimɓe alaa e sago, yimɓe alaa e sago ɓe ciftini e ndee ɗoo yimre wiyeteende nafoore jaŋde. O wi mbiimi ko hol nafoore jaŋde? Jaŋde ene mawni, ene ɓamta, jaŋde ene sinka, ene ŋarɗina, jaŋde ene lollina, ene yonna, jaŋde ene weerna nguurndam neɗɗo o. Sabu hakkille nanndi koye reedu, so tawii hay huunde naataani ɗum tan, joomum hooƴete, hoorene. So tawii hay huunde naataani ɗum, joomum ɗaŋkitat, ŋakkat. Ko jaŋde loowata kesum e ngaandi neɗɗo o, haa o watta yiide ko heddiiɓe yiyata, sabu omo waawi ko ɓe mbaawaa, omo anndi ko ɓe nganndaa, omo woni ko ɓe ngonaani. Neɗɗo so o janngii, o daña ko nawi jeere, o daña ko wosti. Ganndal ñaametaake, yaretaake, wostete. Ganndal ko maa woste, wonta ngalu, wonta laamu, wonta neema, ko ɗum ganndal nafata. Ganndal ene fawmaa dow yimɓe, addan ma ardaade e tamde jikkeeji maɓɓe, humaade to batte binndol, ɗum ko rafi bonɗo. Yimɓe tan noon keɓata ganndal, ko ɓeen ngoni holɓe en, mawnikiniiɗo e keniiɗo e joom gacce puuɗe, ɓee ɗoo keɓata ganndal. Heɓata ganndal ko ɓee ɗoo tato, muñɗo, jalkiniiɗo, emo hersataa naamndaade ko anndaa, rewi heen, tawi kadi omo jaɓi tarbinaade. Banndiraaɓe, yo Allah semmbin en. Machallah, ko toon dam, ko toon dam.